Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Bayaw Pindi TV bisimilla moni robindu jayndeli moɗon weltare tan min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka altine hande ko wiide won tan on ji hande plateau o mi yewama kadi sabu banam gorko Amadou Moussane ko jaaɗo to diwan mo Fouta kono noon jaam tan nayumo e liggey kono kadi mbeɗa andi yewnude omo ganduɗa woni tokaram Aissata Anne e kadi yummum ɗum noon bandiraɓe en batta sola tan somin calmini mon no lamɗo salminirte ni e bismade mon e roɓɓindu jayndeli moɗon ko wiide tan goto fof salminama e inde kono kadi on manama e jettoɗe ɗum noon sernaɓe amen ɓe walla mbiyen serenɓe men kañumen calminama juurama kono kadi kala mo ganduɗa nani nder leydi ndi caggal leydi ndi yejjitaka hay lawol gotol salminama ɗum woni kala e kala mo ganduɗa yete nani oɗo saaha yebde ɗum noon bandiraɓe en batta sona tan nadde hande ko ɓuuri tengtude e nder journaux ji meɗen nder journaux ɗi ndi noon hande ɓuuri hen walla ko Amadou wiyata ko tan ko fandu almudo goto foof e banggue mo yaari ɗum noon en batta sona uddidde e jayde l'observateur noon hande ari koye ɓe ganda kamɓe woni wiyeteɓe debbati gorkati en debbati gorkati noon ina kadi heewi wiyede goor jiguen ɗo e nder leydi meɗen Sénégal oɗo noon ko docteur mo ganduɗa ko kañum safrata ɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal o wi tan aɓe kewi ɗo kono kadi hewɓe mabɓe e wiide docteur e kadi losko ganduɗa l'observateur waɗi hen wiide yete hewɓe mabɓe ko joguiɓe galleji mana ina darni galleji hande ne jogui rewɓe e sukaɓe ɗum ɗon noon e kadi ɓe ganduɗa yete ko hilifeɓe gandaɓe e nder leydi ndi ɗum noon ko losko ganduɗa yete layde l'observateur waɗi ɗum hen caggal banggal debbati gorkati jeehaten ko to ganduɗa woni prison mo Rebeuss toon noon ine anda Bougazali nan toon kanko Bougazali noon amon yette de ɗo balɗe mataw tan bandu makko walla mbiyen cellal makko yarani noon ha saabi tan o nawanoma ɗon ɗo ganduɗa yete ko kañum woni infirmerie gonɗo to no gam tan ganda malaise o dañino ɗum ɓoɗo ɓiɗɗo gorko noon biyeteɗo Thionia kanko noon mataw tan o jogui ko auberge oɗon auberge noon o wi ko ɓe ganda kamɓe goni policier ji aɓe gaddanamo caɗele saaha foof ɗum noon saabi o waɗi kanko yette Thionia sorti walla mbiyen o haalde ɓe ganda kamɓe goni yimɓeɓe tan kala ko ganda kewi toon e kayitaji makko ganda mo jogui ɗum te kadi ɓe ganda kamɓe goni yette daɗi ɓe mbi tan ko ɗum ɗon wodani e caggal nde ganda ɓe gaddi hen konngudi kamɓene Bouna Sarr noon ha joni jayde l'observateur wi tan ko haqqille muɗum nane ɗo e nder leydi meɗen Sénégal jagga ɗum gareten tan koye source a jande source a noon ari koye rafi biyeteɗo walla mbiyen rafi kesso kewɗo toon to ganda woni diwan mo Chine nder leydi meɗen noon ɓe ganduɗa kamɓe goni étudiant ji wonnoɓe toon to diwan mo Chine ɓe gartirama ɗo won hen ɓe ganda gartirama mataw tan ko timmi sappo walla ko ɓuuri ɗum garti ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ko ɓiɗɓe leydi ndi wonata ɗum noon yette ha joni tan jayde Dakar Times noon ari tan koye konngudi ganda Boun Abdallah Dionne suuti ɗum woni henne gonnoɗo ɗo jagorde gardinde kanko noon meeting mo dañno o wi tan ko wona tan wonɓe sara gardiɗo leydi ndi foof tottimo ɓerde wonɓe ganduɗa yete mataw tan ine kollimo caggal walla mbiyen ɓedde mumen laaɓani ha woro kanko noon woni kanko Boun Abdallah Dionne noon ɗiɗon konngudi o artiri ɗum kadi e jayde L'As e wiide makko tan e nder jayde L'As won konngudi ganda keesi o addi ɗum caggal nde o waɗano meeting makko kanko Boun Abdallah Dionne noon o wi tan ko ɓe ganduɗa kamɓe goni ɗo joni e hedɓe e caggal gardiɗo leydi ndi ne gadda konngudi ɗi ganduɗa yete wona konngudi joɗɗi ha woro yoɓe goppu ɗum walla tan ɓe ƴeewa no ɓe mbaɗi haaɓe jalta patto saabu neɗɗo a wondata e mum ha gayna saaha foof aɗa ñiŋa ɗum ɓe ganduɗa noon woni yette tan o mo ganduɗa woni procureur e gueɗe ganda dañino e banggal ko ganda Ndioba Seck cukalel dewel barangel ɗe balɗe ɓennude ɗum noon won nayoɓe ganduɗa pawama juuɗe ɗo joni e wiide mabɓe tan ɓeɗon nayo foof mataw aɓe gandodirno e oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Ndioba Seck tene wasi fittandu muɗum arti kadi e tan deftere ganduɗa Pape Alé Niang windi ɗum nde ɗon deftere noon ni wiye scandale au cœur de la République o ɓe garti hen e nder jayde L'As ha joni tan
e konngudi ganduɗa yete mo ganduɗa ko kanko woni Papa Sow e wiide muɗum yiɗi tan ko uddidde école mo ganduɗa yete ko école sippiro wonata gam tan no waɗi ha sukaɓe e cippiro mumen mbawa yarude yeeso ha joni tan e jayde quotidien kañum arti tan koye mo ganduɗa woni Pape Alé Niang e deftere muɗum ganda yaltini ɗum e samedi oɗo ɓennuɗo ɗo ndeɗon deftere noon e o mo ganduɗa woni Cheikh Oumar Anne woni gardiɗo tan université mo Dakar walla wiide makko ma won naw o mo ganduɗa kanko woni Pape Alé Niang e lawol e kadi Nafingom Keita ɗum noon ko wiide makko wiide tan mo windu o plainte gam ɓeɗo ɗiɗo konngudi ƴetti pawe dow mumen laɓɓina ɗum ha laaɓa walla ɓe kala holɗo ɓe pawi ɗum caggal jayde quotidien ko jayde Le Soleil noon arti tan koye laaɓal ganduɗa gardiɗo leydi ndi noddi ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ne fuɗɗi ɗum noon e lewru walla mbiyen hitande ɓennude nde ɗum noon fuɗɗa tan ni we cleaning day ko tan wadde setal ha beddaji ɗi laaɓi ɗi foof laaɓa ɗum noon e wiide mabɓe tan leydi ndi foof ɗo joni ƴefti ɗum waɗi ɗum yete ko ganduɗa woni jeyende mumen ɗo joni noon ko kamɓe daari koyɗe mabɓe ha tiiɗi dangde tan lewru fof ɓe daro ɓe mbaɗa ɗum ko ganduɗa woni cleaning day ha leydi ndi laaɓa weela yebde ɗum noon woni tan ɗiɗo bo lawol ina waɗa walla mbiyen lewru janvier wonno hita lewru février nduɗo noon ɓe mbatti ɗum Vox Populi jayde Vox Populi noon kañumne ari tan koye ɗum ko ganduɗa woni yette deftere ha joni Papa Alé Niang kankone wiide tan mataw ɓe ganduɗa ndewi ɗo wiyete kuddu walla mbiyen université Cheikh Anta Diop mo Dakar wiide tan oɗo université kay wonɓe ganduɗa hewɓe e kebbe jawɗi hande ko ɗon keɓri ɗum walla tan mbiyen Cheikh Oumar Anne e waɓe noon pawama tuuma ha ɗum saabi kanko Cheikh Oumar Anne wiide mo ya e lawol cleaning day noon ha joni tan dañoɗo mataw wonto ganduɗa yete heeɓino toon haare ko way noon ko wayno diwan mo Pikine ha joni tan Pikine keddotoɗen saabu Casa Sport nde match mabɓe gasi tan mataw gasri koye haare ɗon ɗo ganduɗa woni stade mo Pikine ɗum noon kewno ko hanki e dimanche oɗo ha joni tan jayde record woni coftal ɓalli ko ɗon tan guddirten ruɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka hande record noon ari tan koye hande addi ko Boy Niang 2 noon mataw a ƴewtidama e lambo o wayri yiyede seeɗa kanko Boy Niang 2 noon fawi guite ko Balla Gaye 2 saabu wi ko tan Balla Gaye ala haydara ko ganduɗa ina ɓurɗi muɗum doole walla haqqille ha kamɓe ɗiɗo ɓe potani sippirde ɗum noon woni ko konngudi Boy Niang 2 tawetede jayde record woni tan jayde coftal balli hanki noon ha joni e fetto koyngel keddotoɗen Habib Diallo ina ƴewtina tan ɓe mbiyete Habib Diallo holli lawol Neymar saabu yete hanki match mo ɓe ƴewtinama o waɗi hen kuuɓal bangal fayida bandiraɓe ko jayde record uddata roɓindu jaydeli meɗen gareten tan koye eɓɓore wonde on ji hande noon mi rutto tan mi arta hen badam gorko Amadou Moussa hande mi yewni ɗum ɗo e saram ɗum ɗon noon gareten tan koye banggal gongal woni yete fait divers hande fait divers noon haalata tan koye ko ganduɗa Thione Niang dañi ɗum woni yete caɗele uddidde ɗum ko ganduɗa kañum wiyete auberge kanko noon e wiide makko kanko Thione Niang e fuɗɗorde makko wonano ni auberge o uddinno ko ɗo ganduɗa sukaɓe ne mbawa arde ngam hebde toon gandal e ko way noon ɗum noon caggal nde ganduɗa yahani e sukaɓe wujjeteɓe ɓe ɗon uddi walla mbiyen galle o ɗon uddi ɓe mbi kamɓe sukaɓe ɓe mbi yo wallitɓe e liggey wallideɓe liggey noon woni uddide ɗum waɗa ɗum galle mo ganduɗa watte meublé e foof so waɗama meublé ma yimɓe mbawa arde ina pofto toon e ko way noon ɗum noon o waɗi ɗum o yiili kayitaji makko kono noon o wi tan ko daɗiɓe gila nden ha joni goppitanimo saabu yete ɓe garat haɓe tawa mo ha nder galle makko gam tan namdade mo woni hen gueɗe walla ina mbaɗa enquête dow makko te kanko o waɗani haydara ko ganduɗa wona lawol walla ne holli lawol caggal ɗum noon kamɓe daɗiɓe ɓe gaddi hen konngudi mabɓe ɓe mbi tan ko soɓe pawimo tan guite walla eɓe jaaha e makko saabi ɗum ko wona gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe labde ceer mataw wonko foti timmitinde o timmitani ko wayno o timmitina
yewtinani ko wayno bangal kaytaji ko way non dum non saabi tan be ndewimo kanko Thione Niang mo woni to ganda woni diwan mo Sendu dum non wonno bandirabe ko min gaddanno monne robindu jayndeli modon weltare tan min dañno huccide modon odo subaka altine hande ko tottude mon tan aadi jango so Allahu lamdo jabi Aissata Ndiaye wonno henno e bangal caméra o ko Mansour Thiassow alias Thiat Allah jarama on jarama